he Baile La ilaha illallah Muhammad Rasulullah Naji jai ko wala do ho minami iya mo bima ya nyam mo bima ya nyam biya ha mo nyam itawi do mi nyam an be behi nyam ala atawi do ari he ko ala wala na sa hada nyam ay so wona ko ne gele wona ko bije on ko wala gele ko andi ko bije dan andi ko faydo bolo o faydo bolo wala ko min firi kali sam dowdu bi fata be fondo modu ha aranya jono sa faydo modu min nyama pourquoi ala nyam ko an fona jono to hundiri min mo wiam mo hunjire mi biya hunjire mi bima barki rasul sa no jojo ngiya ngoyoma ya hangiti fiya ba ko dum woni buttema dum woni butam ba ko dum woni fadama ni bawda ala problème ni bawda to ay ko nyama dunya nga mo bima ya nyam ala be bana na ko wala ba jojo ko min an dana ko fina to ay gal ko kanga ma ya boro jojo fiam mo fiam de wala fina ko fiera ko kunyo to ay gal ko nyam to ay gal ko nyam min nyam ana na ko bara ko andi do ana ko bara ande ke mana fun bare ni mo buttema e pati dem ni na ko nyami ba nyamo bi ba ati a hunu na gari nyam ni ka ko ni na ko na ga asu Ini wala ko ni bere len ginaare be jetti kalisam jani bidi ko to lesto ndugu mi fari ne mande dum ko yaata ne pewna mi modu fatay bibi jogana do baydi modu fari men yi fatay pewna mi dum gaddu pawmi do bibi heure mum yomi nana ngam fidi nak ngam mi ngam ay ngal nyani bolo hala tom mo so ni ba ay dara ala na mari le ko kunda galle ko min jeni sabna kam ko ji ko min jeni wana sa de kam ko da ko ji mi ari min nyam o mar ngule mo wi ko ro mo fa mo fa ala ko mo wi mal aje ko mo wi mal waaw nako ko murti ko mur fewna aje sa ni nyako no keda sa no muti tawda so la ko bayi way ko muti sa merde hada ma nyamdo han ma ala na fori abay an ko bol sa dida bol sa kida dol ko do ndar mama o foti yonde ko woni wa an wona no ko kimi an ko ya ka bande ka puyu ya ketan kan na nyam di ko dira ko nyam yo ko de fitini mo ni de woni barke ma am ne ko jakku bisi ko no rotto ay dara na fala bay le ay ko for wote am na ma ci bogas ma ala problème ba ga le yo mo no way okay wa ko nje bana ba ga le yo fa che ni tay yo wi o ja ko fele ju ana ma ja Asia Waalaikum salam. Jam nyalle mo Jam tan. e bundo madda ke asil Jam tan. da tam Bismillah jol. so nene ma Nena ko jam. ko wadda lesa ni den mo arde halde jamal tawa jameteɗo no jooɗi yahani waɗani machallah tawa kadi no jooɗi no mbaɗɗa nena Mawdum ni. ke ɓeeɗa selli Jam tan. mbaɗɗa e tampere Mawɗum. jam woni gaay Jam tan. jam tan Mawdum. eyyi ko jam tan haade am yiide nene ma Alaikum. kaydi mi tawima ɗo ko yettere Allah mbiɗa ko nene ma yalti kono tawida ɗan ɗo kadi ko addimi ko kadi ko sababude ma addimi e yidde kadi sollitadema walla namditadema hakkude ma e Modou ko kalduɗon ko haala sukaɓe beele an ko kalɗa ko ene tiiɗe ma walla ko wonde tan hakkude mono noon ɗiɗo tan ko ɗum woni haala ka e ko ɗum ɗon addimi ɗo henna namnade holto tolnema Seydi Kebe haade yumma arde Nene. Kay kay nan kaldar. Min de sellayam. alhamdulillah Ko mi ittude mi wonu ham kal. Koy bernam he ummi. wallahi Dum non ne sellayam. yettere Allah eyyi alhamdulillah min kam ɗo jiiɗa ɗo mbeɗa jinma ɓe tawno kadi cukalel so tawi mawɗo huccite mum wi ene yiɗi ɗum wona mere jiɗiri ɗum ko needima eno mbaɗa ni no koɗirɗa e wuro ngo no jooɗoriɗa ndeccuɗa e sara yumma nanɗa konngol yummani ko ɗum saabi min ke nder ɓernam he gonɗa nde ɓiyamo ari Modou haalanimi haala ma mbimi ɗum de ko kodde ndufe kosam elle koye nder ɓernam he guittuɗa koko jinnomi ko neɗɗo yiɗi noon so nani alay saago wela ɗum
kono yiddamde to gonɗa yam ɗo ɗo tolniɗa yam ɗo nenam hay ɓiɗɗo mo jibini machallah wonnon noon ko an rokki ɗum hoore ma ɗum noon ko yettere Allah noddanam nena ma ara min jidira inchallah ko paraɗo galle ayi Allah fewni kisa ɓe mbi saɗa darta debbo sa are galle a tawi ɗum ne jooɗi ɗum kam hankadi koko ɓeydi tan welti Fay no mbaɗɗa sohna Hadisa aɗa selli ɗum gorda mbaɗɗa e tamde aɗa selli jam tan kay no sukaɓe mawɗum machallah aɗa selli jam tan ni yettere Allah bisimilla mba jam tan machallah mbani mawɗum ni eyyi ko koyɗe jamde ko ɓe mbiyanno ko tan ko hoynante ɗon so tawi sami tan hani ko heɓɓede alhaali cukalon men kon bundaw kamɓe sukaɓe mbiyata bundaw arwa hakkude muɗum e Modou nde Modou haalnimi nde min nene mi ɓuftinani holno koko jinnomi koko pooɗaninomi kadi ɓe mbi noon dewgal so tawi aɗa nokka jeenge wiyete ko nokkude jeenge saɗa nokka jeenge noon a ƴeewon to nokkataɗo debbo wona ɗo keɓɗa fof nokka jeenge ɗo nokkata jeenge ɗo koto kooliɗa min nene ko Allah wallimi ɓinguelam ngel yimo yiɗimo suɓimo suɓorimo kadi ko jikku makko kono ko ɓiɗɗo mo jinmi e ɓernam mo mbanmi e nder fittanam ɗum noon woni ko yettere Allah tan wiyete ko ɗum noon addimi ɗo yettindema annene hankkadi natti haala sukaɓe wonti haala mawɓe ko kamɓe kalduno kono min nene yonti koyeɗam gara ha ɗo mi resduma kongulam ko adi nde musidɓe yaadiɓam kadi kañumen nene gara ɗo yettinde so tawi Allah jaaɓi binel buubu inchallah ma ara ha ɗo arda e délégation mum gara jettina min nene ko arda tan resnude konngol ko ɗum addimi ɗo seydi koréa kadi nde tawno ɓe ɗandi ɗo maɗo so jeenge nokkama ɗon ko moƴƴere Allah tan wonata seydi Bari mi weltima kadi vraiment garagal ma ɗo ne yonimi nde won noon min foof e jibbinde ɓiɗɗo moƴƴo mboɗa andi annene Modou ma ko duwanaɗo kadi ko wiyete ko waran min ko koddam dufe kosama so tawi min a are am yidde yiilade am debbo len andi to ma ɗo tan ne yonanno aɗa wawno rokkude hoore ma gari ko men ko tan yoni wadde ɗum ɗon so tawi a ari ƴewde am an ɗum ɗon ko enen kala ndendi ɗum mi weltima no feewi kadi ko mbiyeten ko tan yen jiiru jaam yen jiiru jaam foof kadi ko enen ndendi kadi caɗele hay goto gonta hen ñagorɗen Allah tan ko yo Allah suɓana hen moƴƴere kadi no mbaduɗen ni so tawi kadi a towoyama Allah waɗan hen moƴƴere gati eɗen gandi kam sukaɓe hande wona no wiyete ni neɗɗo noon wona ko yiɗi ko dañata koko heeɓi ko tan ɓamata kono noon eɗen jakori Allah e moƴƴereji mum e mbawko mum ma Allah waɗan en suturu gati goto men foof ne andi ko jibini ko kadi goto hen foof kadi ko jibini ko koko heptina wadde ɗum ɗon kam so tawi yani ɗo machallah en jetti Allah wallahi yane yanirde kay wiyete en jetti Allah noon ko alhamdulillah wadde mi rutto galle tan so Allah jaaɓi no mbirumami ni maɓe garoy ga kono kadi alhaali coggu leeso o kadi ma en kaltudo hen holde coggu leeso fotata hadde inchallah seydi koreera koko jikko ko ɗamininomi kadi kemmi ɗo hen ɗum nanmi ɗo jarama noon koreera kalif ma Allah kalif ma Allah kalif ma Allah Bari pullo bari jarama